assalamu alaikum mon yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini on kala kuɓal min ñagani on Allah moƴƴere eɗen ɗo hande émission meɗen cellal woni afangalu eɗen gondi ɗo henne machallah e gorko pullo mo ganduɗa hande hay goto wawa watta ɗum présenté machallah e dunde Afrique ha jofti ɗo e Sénégal ko gandaɗo machallah kadi ko gandiranoɗo histoire uji wadde raconté histoire uji e tarihaji yimɓe kono hande ko facette goɗɗo gardata hen e makko woni holɗum banggue cellal Dono Sampate machallah so wiyama Dono Sampate Diallo yimɓe fof ne gandi holi kanko ɗum noon hande ko on woni koɗo men pattamlamo machallah mo garɗen hande yewtide ko fate cellal ɓalli Dono Sampate salmin bandiraɓe eyyi bandiraɓe on calminama on juurama on jaɓɓama ɗo e yewtere men wiyetede walla yewtirde men wiyetede Windere en gari hande kadi jokkodirde leñol ngol tawi kadi ko e fannu cellal ɓalli ko ɗum addi on ɗo ɗum ɗo minnen ko ɗum jaɓɓorto monmi mbeɗa jogui hen weltare mawde e huccidde leñol ngol haala ko cohluɗon yo haale ko eyyi Dono caggal nde calminɗa eɗen gara tan eɗen garana bandiraɓe tan e yewtere he holko saabi rewam holko addi rewam e holko woni rewam eyyi ko saabi rewam ko inde nde kam no wiyete hande ni wona noon wiyete rewam ko rafi mbo mawɓe fulɓe teskiti ina ara e neɗɗo rewa e mum addana ɗum caɗele kewɗe ko ñaw ɓesɗo ɓesnuɗo e nder ɓalli yimɓe addi hen ɓiɓɓe hewɓe kanko rewam noon inde nde ko rewe am wonno yimɓe ɓe teskito wonde oɗo rafi gila o are am o rewe am joni ha o wulni ɓandam ndu fof goɗɗo wima min o rewe am ha o yorni teppam ɗe walla juuɗam ɗe jorat kos oy to wima min rewe am ko ha addanimi taare kewɗe jooɗimi seeɗa fof mi taroyo o ara wima wonde min kam ina nawami boma ha mi taro e mbaldi ɓe hen teskitima ko rewam ɗam rewe ɗumen ha ellaji mumen natti rew lawol ɓe hen teskitima e rewam ɗam addaniɓe ha ina ustogorago mumen ɓe to teskitima rewe mumen ha ina addana ɗumen kala de ƴetti reedu mbawa jippinoyde ɓiɗɗo e gurdam ina heewide woni lebbi tati lebbi ɗiɗi lebbi nayyi foof tan reedu ndu rufa ɗum ko rewam rewi ha waɗi ɓe noon rewe mabɓe ha jaggi terɗe mumen ko faati e jokkorɗe mumen ina addana ɗumen hen caɗele ɗum ko rewam oɗo woni rewam kala neɗɗo teskittoɗo hoore muɗum na ngata leeɓi ɗi tan na ngata ha wona boom sa aji yiye hen caɗabbi walla puƴe ko rewam waɗat noon kala neɗɗo teskiti e ɓandu muɗum nguleyki tan ɓurtugi ŋañorɗe kala ɗo ina jokko woni jokkorɗe men ɗo gila less koppi ɗo walla ɗo e juuɗe ɗe ɗo kofortoɗo nder ɗo ŋaño ɗon ha tengti waktude nguleyki waɗi war ñende waɗi jomum ŋaño ɓandu ndu no feewi yo andu ina wonde rewam ɗum woni ko mbiɗen ko so tawi noon ko jomum kadi ko taare kewata e muɗum ha addana ɗum lelade taaro e mbaldi yo andu ko rewam wonti so tawi ko cukalel ma jiiɗa ɓandu ndu no waɗi caɗabbi walla no waɗi ŋañorde tan sa fof ɓandu ndu no wula jaw no ŋaño andu guel ɗo cukalel ina wonde e ko wiyete ko rewam so tawi ko mawɗo ne kadi na rewa mawɗo o kadi ha noppi ɗi gona e sikde peɗɗude toujours noppi ɗi ko peɗɗoji hoore nde wonata koye ŋañade hay kine ɗe saaji hen ɗum ɗo foof ko rewe am addi ɗum woni rewam ɗam beele ha hande kadi seeroji tan tampinɗi yimɓe hande ɗi mo jiiɗa fof ne woyto seero beele ha hande ɗum ɗon kadi koye rewam ɗam addata ɗum walla holko wayno rewam ɗam addata ɗum kono on saaha ko tawa rewam ɗam natti wiyede ɗon rewam joguima inde wonde wimami ko ɓesɗo o yaha o jibino e rafi goɗɗo ko on rafi ɓuuri wawde addude ko wiyete ko seero ngo
e on rafi noon woni fulɓe mbiya ɗum joni perol ɓe mbiya ɗum ɓuɓri ŋuuro ewa woɓɓe mbiya ɗum tan hono mbiyaten Jangara Kajoor joƴƴi ko inde Jolfe kono enen huutore e nder fulɓe no feewi nder Fuuta ha e Jolof ha e Waalo Barak en ɗum ɗo fof on rafi biyeteɗo Jangara Kajoor mbaɗowo puƴe wona e nder tiktikol cakkitugol ngol hebbina ɗum ha heewa teb ina waɗa ɗum ko on rafi woni biyeteɗo hémorroïde to banggue ɗemɗe tubakoɓe to aɗa yiya sahaji wone rewɓe deedi mumen a yiya tan debbo tan jiiya reedu mum ƴuufa tan ha cikkani mata ko koriɗo tawa wonde ɗum ɗon kadi mboɗo namdo beere kadi ha hande ko rewam ɗam waɗata noon walla ko rafi goɗɗo kadi aussi eyyi rewam ina waɗa noon rewam ina waɗa noon kono yimɓeɓe ɓuuri waw teskitade kala gonduɗo e ɗum ɗon tawata wondi koye perol ngol woni hémorroïde o tawata wonti hanti saabu so ko rewam baɗɗam chronique kañum wontata hémorroïde koko ɓooye mum dal kam ɓooye mum hanti ha natte mum so mutti so woni dow woni ko kalmi nane ko teskuye o koye dow nguru ngu wonata e jokkule ɗe ko hen neɗɗo teskitto musallaji ɗi e peɗɗugol ngol e gueɗe mum so tawi noon naati e nder ɓandu ndu naati hanti ha naati e nder tekteki ɗi so yeehi ha tektekol cakkitugol ngol hebbina ngol ha heewa ƴiƴam ngol waɗata ko ngol fetoto ngol ƴiƴam ha heewa ɗum addi noon on saha debbo o e hoore mum somo wonde on ɗon ndi rafi biyeteɗo Kajoor reedu ndu toujours ndu heewat ɓeydo to ko heewde waɗa toon noon ndiyameji ɗe ngannduɗaa ko ndiyameji mbaaɗe no ñetti ni ndiweji ɓorwuɗe ɗe keewa nder toon ɗakko e reedu he beele ha hande ko ɗum ɗon woni fibrome walla jiida fof koye mbaadi gotiri ndi ha joni koye mbaadi gotiri ndi joni noon kañum on ɗon sifa so naatiri e reedu ndu o nawa reedu ndu ha ndu mawna mawnugol ngol ngannduɗaa joomum sikkata ko jiiɗo ɗum fof sikkata ko koriɗo kono noon ɓurɗo wawde o addude caɗele ha adda tan wiyeede joomum ko koriɗo gamel ko rafi mo ngannduɗaa o arata koye rewɓe o heewi ko addande rewɓe caɗele to banggue yiide ella rewam ɗam e hoore mum no waɗa noon régluji eyyi ɗum woni ko mbimami joni rewam ɗam wonde ko rafi mo ngannduɗaa embo adda caɗele e neɗɗo o so tawi neɗɗo o heɓtaki gila resa duumo ko juuti tawa dañani ɓesngu teskitoye o yaha ɓooy o watta o nattude yiide ella o watta fewde taw wona reedu o fewa woni hunduko makko no tuuta ewa terɗe jaaha enɗi ɗi e koye majji mbatta musde tiira o wona hen fodde lebbi 2 ha lebbi 3 walla naatan ni lebbi 4 haw sikka ko koriɗo hanti yimɓeɓe foof pelliti ko koriɗo o jooɗo ha ɓooya tan reedu ndu rufa ƴiƴam yalta no ella o wa'ata noon jiyo ella wa'ata ni o yiya ella ɗo woni ɗo andata ndeke o wona pewo wonno walla wona ɓiɗɗo wonno koto gamel ina waɗa noon ɗum ɗo noon ngel gamel ni koye ɓesguji rewam jeeya rewam addata ɗum ɗon eyyi hande holko saabi tan mo jiiɗa foof hande ene woyto yimɓe fof hande ko ñawɓe no pamirta tan ɗum ɗon kadi mbiyata ko rewam ɗam rewe yimɓe walla so tawi kadi ene waɗi kadi rafiji cowiɗe yimɓe dewɗe yimɓe tan hande ñaw woni ñabbuli ɗi kam ɓeydiɗi heewde e men enen ke en ñawnaɓe tubakoɓe Europe naɓe ha tengi français en ɓe jeeyata date o ina jaggani ha 1957 de ɓe gari ɗo ete Ndar Saint-Louis ɓe udditi ɗo pharmacie maɓɓe ɓe gadda leɗɗe ɓe jeeya ɓe jalte guerre ɓe jogui caɗele saabu ko ɓe joguino e jawɗele foof ina gasi ha laaɓi jogui caɗele haalis eɓe jogui caɗele alhaali faggudu haydara ɓe ngala nayeɓe ɓe jogui e boomi e seemeɓe worɓe hewɓe maayi jawdi kewdi boni ɗum ɗo noon addani yimɓe ɓe yaade ha jogui teskuya kamɓe tubakoɓe ɓe gato Afrique ga en ngala ga faggudu
enen en ngala ga faggudu yaadundu e faggade e cellal ɓalli fewnude leɗɗe aɗa safra yimɓe ala gata Afrique ɓe jiyani ɗum ɓe pooɗoy noon leɗɗe maɓɓe ɓe gaddi ɓe mbaɗi ɓe ganni wadde pharmacie ji e nder Afrique o eɓe jeeya leɗɗe maɓɓe ɓe gari ɗo ɓe jeeyi leɗɗe ko fotata wonde duuɓi 3 hay hunde ɓe dañani ala fof ko ɓe dañi ko ina addana ɓe dartinde gueɗe ɗe ha ɓe mbawa andude kam ɗum ɗo holko woni sababu ɓe dañi ɗeɗo caɗele yimɓeɓe garata e mabɓe ne cooda e mabɓe leɗɗe ɗe holko addi ɗum yimɓeɓe dafaka nden eyyi ɓe gandi kam kamɓe koye mabɓe ɓe gaddirno leɗɗe ɗe ko fellide yimɓeɓe ko rafaɓe kamɓe no ɓe dafirte ni noon tan yimɓeɓe fof dafira holko addi noon ɓe gaddi leɗɗe ɗe ɓe donki yiide hay hunde ala garowo no sooda e mabɓe hay hunde on saaha ɓe ƴeewi leɗɗe ɗe ne bona duuɓi ɗi keewi ɓe mbi yoni yoɓe jaa ɓe gartiroya leɗɗe ɗe ɓe gartira ga e France ɓe gullito noon yimɓe maɓɓe ɓe wonde minen 2004 leɗɗe amen Afrique kono ina wayno Afrique naaɓe coodata leɗɗe ɗe cafaratako joni noon e on saaha ɓe jogui gando goto mo ganduɗa ko israéliyanke joganiɗo ɓe ɗen ɗon peeje to banggue gandal safara ina fewde leɗɗe kewɗe ha ni eɓe teskiti leɗɗe ɗe o fewdanno pour wardude ɗum Palestine naaɓe ɓe mbi yoɓe noddu on ɓe namnomo walla ɓe beela ɓe paama ko holko addani ɓe dañde ɗeɗo caɗele koye on saaha ɓe dañi on ƴettude programme leɗɗe ɗe nawiɗe e laboratoire ɗeɓe nawnoɗe o ƴeewi o tawi ɗeɗo kam ko ɗum tan woni kamɓe ɗeɓe jogui gonga ɗeɗon cafra o wi yimɓe ɓe duttoɗon ballon mi gadda noon mi ko yimɓeɓe Afrique naaɓe holko ɓe ñamata Afrique naaɓe ko ñamata ko o addi ɗum o ƴeewi o tawi kanjum foof ko ɗum médicament ji c'est à dire to maɓɓe to ɗum ɗon so neɗɗo heeɓi ɗum presque wona ñamowo ɗum ko cafrorotoɗo enen noon ko ñamaten ko safara men o woni hono wiyete no ñamde men nde kayre woni safara men firti ko seɗen ñama ɗum kam en gona rafeteɓe kam enen rafetake te en ƴeewoyta bomo en ƴeewoyta kane cafrare ɓayre en ñawata joni waɗi ɗum ko enen ñamaten ko ɗeɗo ñamele joni noon dewo namniɓe deɓe gaddi nde ɓe gaddi toon jaɓɓe ɓe gaddi toon ɓohe ɓe gaddi toon follere ɓe gaddi toon gawri ndemiri en ko way noon gawel ɗe ɓe ganduɗa kamɓe ɓe ngalaɗe e ñamele ɗen ɗon ɓe ngala ɗum o ƴeewi kala nde o nani ɗum laboratoire hen gotel fof yaltinta ko hollude ndiɗo ñamri so neɗɗo ñaami ɗum fawi koye ƴiye ina tinno ɗum ina rokka ɗum ɓellere ina rokka ɗum sellal ina waɗa ni no waɗa ni o ruttite mabɓe o wi ɓeɗo gona ñawoɓe ɓe mbi mala neɗɗo no wooda mo ñawani o wi ɓe hen jeeya o wi koɓe ñamata ko way kono ƴettude ordonnance subaka ñama ha ƴetta ordonnance ma ha yona bottari ara waktu bottari kadi ƴetta ordonnance hirande ƴetta ordonnance wadde kamɓe ɓe wona ñawoɓe ɓe mbima joni noon hono min mbaɗat saabu minen min jiiɗi ko yeeyde leɗɗe amen ɗe min paggo leydi ndi no satti ɗum addanno amen nawde toon o wi so wona ñawnon ɓe son ñawniɓe noon ne wawi soɓe ñawi hanti mbatta safrade mbatta sodde leɗɗe moon eyyi mbatta sodde leɗɗe men hono min ñawnirta ɓe o wi mi yii ko nde mbimi yon gaddu koɓe ñamata ko fof mi yii ko gadduɗon ko mi yiyani hen maaro ɓe mbi ala toon maaro ala toon o wi ɗum waɗi ñaw ala toon nawaneɓe maaro te ɓeeɗo so keeɓi maaro no heewi dakamɓe ɓuuri yogaji e koɓe ñamata ko gueɗel ɗimmel ɓe ko wowɓe ñamde ha kaara kala ñamowo maaro ha haara so waɗi ɗum duumi men fodde duuɓi 10 kañum kala mo jibina one hoore mum ha pelliti noon duuɓi 25 so neɗɗo waɗi ɗum ina ñama maaro o ñawat ɗo dañi duuɓi 25 e ñamde maaro nde kala mbo jibinteki ina arde woni rafiji muɗum handi kayne jokka woni handi noon rafi o ko jawto o tan ɗum waɗi noon de ɓe gaddi ɗo maaro nde ko ɗon woni ɗo ɓe gaddani en caɗele ɗo seeroji ɗi puɗɗi wattu dañede ɗo sukaraji watti wiyede gaari no wonde sukara ɗo neɗɗo watti wonde de jiilol hoore musore ha wiya ko ɗum tension en jippima ngabbi en
ko ɗe gueɗe ɗo woni hanti ɗe ɓe puɗɗi dañde caɗele ɗe mbiyeten ɗe hankadi ko ɗum woni ken ñawnaɓe da ken ñawnaɓe joni noon so tawi en ñawnama ñaw biyeteɗo o joni hémorroïde hono gandirta ɗum seero ngo mbiɗa ngo ina yaawi ko famminde yimɓe neɗɗo oɗo wondi koye hémorroïde woni rafi biyeteɗo o ɓuuɓri ŋuuro to banggue pular kam kono Fouta Dialonkoɓe tan ɓuuri noon noddir ɗum pérol noon ina woodi fulɓe kadi gonɓe nder leydi men Sénégal ɗo hewɓe pérol mbiyata ɗum kono hande ɓuuri darjire tan ko hémorroïde neɗɗo andirta no wonde hémorroïde mbiɗen ko ɓurata yawde tan fuɗɗade famminde neɗɗo ko seero arowo ngo o ñaama tan hawa haara subaka bottari e hirande foof o ronko yaade dow wuuro woni yimɓe noon wona kadi ronki yaade dow wuuro tan ko seero ngo woni ɗon walla ko noon tan wiyete walla emba yaha dow wuuro ni laabi ɗiɗi laabi tati tan o ala seero ala neɗɗo ne yaha laabi ɗiɗi laabi tati par ñalawma taw wonde seero ɗon faamirte ko holno neɗɗo ñamirta reedu ñaama tan ha reedu mum heewa no yiɗiri ni ñaami ha haari bottari hirande ari ñaami ha haari fini cubaka haciti ha haari ina jogui moyen mum so sohli yaade dow wuuro so yeehi dow wuuro ko yahata dow wuuro ko hewata junggo o ko gonɗo seero ko yeehi ko dow wuuro ina ara ha heewa ni saaji kono arata kino yoori kos hay ndiyam ala hen tede ñamata nde maaro ko no wanno nebam ina den deforo noon ndiyam ñamno koko leppi ina watno kadi carotte en nawe en suppome en ɗum ɗo fof koko leppi ƴakki ɗum e hunduko mum waɗi tuutade wadde nawi e nder reedu ndu koko leppi yaltoy noon no yoori kos hoɗo ko leppi ko hoɗo heddi ɗo woni haala ka ɗum heddoto e nder reedu ndu wonno reedu ndu rafi biyeteɗo o gami hono wiyeteno ŋuuro ngo ari jaggi ɗum woni rewam ɗam naatino e nder reedu ndu addi toon ko ɗum so ari noon joni ɓiɗa ndiyam ɗam wonta ɗaccere ko yaltoyi ko yeehi woppi gar ɗam ɗo ndiyam noon woni probléme kewɗo e nder yimɓe ɓe ɗum mawninta deedi ɗi ñaamo maaro ɓe ko hewɓe deedeje ko mawɗe ina ñaama ha kaara jaltoyta ko heddoto ko e reedu ndu ko toujours kala nde ñaami wonko ƴettata hen hedda ɗon ɗum jowodira ɗon noon waɗa ɗacce jowodira yoora kos kolo nder joni noon sa dañani bawɗo gandal tan mo ganduɗa ene jogui lekki joni nana ɗum e reedu ndu tan wurwo ko woni ko toon foof watta ɗum ndiyam yuppa ɗum ha laaɓa ha gasa ɗo hande cellal jomum wonta webde ɗum waɗi noon yimɓe ɓe nana jomum ene mbiyama hémorroïde kam sellata on kay no sella tigui wallahi ene sella sa hawre gandu ɗum ene sella ɓuuɓri en eko way noon fof aɗa nana jomum wiye sellata bon wonko waɗi ɗum reedu ndu kayre hoore mayre toon ina waɗi ɗaɗi ɗi no jokkodiri e hante ɗaɗi e jokkorde ɗe ɗon addata noon jowo e dow ɗaɗi goragu e hoore muɗum tedda goragu ngu usto eywa jiiya neɗɗo kadi no jokki gila jokkorde nde ha dadorde nde fof rogguidiri yahaaɓo e nana jomum toujours no jambita hoore musore ha yahaaɓo e watta wiwde guitam ɗe ne neɓɓiɗi ɗum ɗo foof ko seero ngo waɗata so seero ari hanti natti rokkude neɗɗo firti heɓtude won liberté hoore muɗum ha wawa ɓandu ndu hoyta kala de noon neɗɗo waɗi évacué ɗum mbiɗen ɗo itti ɗum ha laaɓi certan so fini janggo findata koye soften ɗen balle andata ndeke ɗum ɗo ko adduɗo ko ɓandam mayoru wonno neɗɗo to wonde rewam no hono wiyeteno hémorroïde o ɓandu ndu wattat mayde jooɗo ɗo joni golle mum nana lelot tan ɓuuri hewde ko leeliɗ tan so guirñitima yeehi so golli seeɗa so arti tan ha jooɗima ama ummade ha juuɗe mum fof bona tawa ko suko sagata debbo walla sagata gorko ko halade neɗɗo heeɓi ɗeɗo gueɗe yo andu ko wondi koye on ɗon hémorroïde eyyi eɗen teski kadi hande sukaɓe nanɗo eɗen teski tan ene goyto ustorede doole holno pamirta mbiyata ɗum ɗon kadi ha hande ko rewam ɗam waɗata noon walla ene saabi goɗɗum ko addata ɗum rewam ɗam ena waɗa noon so ɗam waɗani noon tan waɗata noon ko bonnude reernude dewul tawa ka sagata gorko walla reerde e dewul walla adda Allah rokko jomum ni ko noon way ko joguiɗo fitina muɗum ina heewe mum gorago ngu ne heewe muɗum tuuyo ngo ne heewe muɗum kono alana ɗum coppal resani wondani e sohnajo kadi wawa muñde woppita hoore muɗum yaha so dañi ɗo waɗi ɗum
eyo dañi so dañani waɗa peeje fijiro hoore mum dal pijiroɓe koye mumen ɓe yeeɓoɓe film uji pronoɓe hewɓe hen nattata wonde warɓe surtout ɗum ne heeɓi Europe o foof ha cikkata mataw kamɓe natti wawde wonde tan kamɓe liberté koye mabɓe ɓe ƴettani lekki ɓe jaari ɓe ƴettani piqûre ɓe mbaɗi tan ɓe goni worɓe huccita e debbo tan humto haaju muɗum weeɓani e mabɓe waɗi ɗum ko kamɓe pewdoyi ɓen rewɓe e worɓe ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe koye mumen terɗe pewdaɗe mbaɗaɗe jomum no ina yoɓa ni hay assurance ɓandu muɗum e foof mum alors ɗum joni an sa yi ɗum joni no gowruɗa yiirude ɗum ɗo guila e dewol ngol hay gorko ko yiyata ko toon e rewɓeɓe e rewɓe so ƴeewi worɓe ɓe jiyata ɓe no jogui hunde ɗum ɗo ɓen ko suɓaɓe cottita toon e ala ɓen worɓe ɗo men ɗo sa renaki gorko nattata wawde rokkudema dakamme kono debbo o gorko one ko yiyata ko ɗeɗo terɗe e rewɓe en gaɗa ɗen ɗon ala ɗen ɗon terɗe ga saabu ko cuɓaɗe tan ha kaljiri ndendina jomum no jogui ɗum tan ina andi so nawi ɗum yo waɗaya film ma sooda joni waɗe weeyo ngo o heeɓa hen jawdi ko ɗum takimo wadde noon an noon cikka mataw ɓeɗo ko noon tan mbayi gona noon e yebde ɗum so yi ha ɓooyi a wowti ɗum natti hanti wawde yiide hen ko ina finninma ala ko haali noon sa arte e joom suudu ma kañum ko terɗe muɗum ko no wayni tan ko noon tan wayi wona ballateɗo hen wona pewdanteɗo hen wona hay hunde mbatta sa yi ɗum ni koroɗa finnude koroɗa jogade gorago woni fitina ala te ko ɗum waɗi noon sukaɓe duuɓi nogas e quelque ne gara ɗo sukaɓe nogas e quelque duuɓi capantati ɓooli jo wima min joni hay go mbeɗa heeɓi probléme mbeɗa heeɓi ɗum ɗo bon woni hen noon aroɓe woni hen aroɓe noon exactement gondi koye hémorroïde o kadi ɗum ne waɗa noon ɗum ne waɗa noon saabu tektekol ngol neɗɗo yarata dow wuuro ngol so ngol waɗi puƴe woni seero ngo so wari ko addata ko seero ngo par ce que toon waɗata ko puƴe ngol heewa tep reedu ndu dilli ina yiiɗi yaade so ari ha yettima ɗo horo yawtude ɗo goo ina waɗi ɗaccere ɗiɗi ko yoori kos kadi ina waɗi tati ina waɗi ko falato ɗum ko falato ɗum ko puƴe ɗen puƴe noon gorol goragu ngu ɗaɗol muɗum ɗo ñiiɓi ɗo e tiktekol ngol wonɗoɗe cawnodiri mbaɗi peren fayde koɗe gooti seede mum tan so neɗɗo tuuyama walla ɓuuƴama yaade dow wuuro so yettima seppinima hade mo yaade dow wuuro taare gara waɗi ɗum kayno gondi to yaha tawa a tinana beela aɗa sohli tarade kañƴi fof jokkodiri kayno fof jokkodiri ɗum waɗi noon oyato so ñawi tan ɓooyi oɗo ne ñawat nder ɗon noon woni hanti ñawi nder to kay hoore muɗum natta jogade softede wawata ummade no jiɗirɗa ni walla nder to wona e wulde wano ko wonko woni toon won hen saahaji jomum yaha taroyo ronka tarade taro seeɗa tan heddo par ce que waɗi toon puƴoñ kañne noon tiktikol ngo wayni waɗi ko watti ɗum wadde ko uddata ɗum hono wiyno raccord gorko one watti dañde ko ene udda ɗum ɗaɗol ngol taare ɗe koye majje ɗe donc ɗuminde ala ko haali noon goragu ngu rewam kadi ina usta goragu ngu kala de neɗɗo wondi hen tan ina duumi taare muɗum tan no keewi taare tan yahana arta ɗum kadi ina heeɓa e ɓuuɓri kadi ne addan neɗɗo gorko heewde ɗen ɗon taare tawa ko nder to woni ko rafa so rafama kay hoore muɗum ɓuuri foof ande koko weeli taw yimɓeɓe kadi jiɗi tan koko weeli ñama tan koko weeli eywa ɗum ɗon kadi ne adda gorago ngu e hoore mum kadi ɓuuɓde beele ha hande ɗum kadi eɗen mbawi wiide ko ɗum ɗon addata prostate walla kadi ɗum ko hen nder hen yaltata prostate ha joni ko ɓuuɓri ko ɓuuɓri rewam addata ɓuuɓri ndi wiyete ɓuuɓri ɓalin addoy ko wiyete prostate kayne prostate way kono joni basil jogui ngel taare ɗe kanguel hoore mum way kono mbuus pamarata perméable ɓattinaɗo jayri ha ñongo so ñonguima watta ko poosyoñ so joni no taare ɗe so gone nder muɗum ranga so yettima sawru ndu woni ɗo ngel ɗo poosir so ngel heewi tan hayso ɗum ga foof haydara ala toon walla ɗum nani heewi kono ko ɗo tan ko feccere kas toksere kono tan joom ɓuuƴe alay sago joom yalti il faut ko taroyo so ɗum ɗo yoppima tan tata ɗum ɗo arti ɗum ɗo wonno ɗo ɗum waɗi so arti o jooɗima seeɗa tan
tan kadi ko rutti wallahi ɗum addata ɗum reggondira wonno ko waɗi hande cawlon hen gotel yuppo yi tan gongi ngel ƴogata ko ɗum waddata jomum daña ɗen ɗon caɗele kayne ina yaaha noon ha ganduɗa ɗum ɗon itte boom won hen ko ganduɗa waɗete opéré itte jomum heɓta hoore mum kono noon ene waɗi bone par ce que wonta jibine dono mete kañum ko safaruji tan waɗata walla ne waɗa lorle ɓalli safaruji ɗi gaare am ko sakket ina wayno joni sa ƴetti tan safaruji ɗi tan battumi safarude mbiɗa anduno ɗum noon saabu oɗo kam ko seede Oumar kam ko seede nde ƴettimi ɗo alhaali safara ɗum ɓooyi gila hedde 92 waɗat 2000 kay 2002 2002 wadde mi andi ɗum wonno mbeɗa tawi ɗum kadi e mamiraɓe safroɓe kono noon ƴettumi ɗum woni gollalam mbeɗa safra yimɓe ko Ibrahima Kebe woni sababu o tan ko ɓooyani goɗɗo wattata mataw taskeji oɗo taske gara yo wattata taskeji 5 ko battumi téléfulɓe eyyi ko battumi nane calminama aussi de passage eyyi battumi nane tan mbeɗa safra tan hanti jottorimi ɗum hanti min gandumi ɓayre ko ɗum ɗo mbeɗa andi ɗum mbeɗa daña hen wuneji wadde yomi ƴettu pellital muɗum kono ko woni ko duuɓi nogas 50 ha ɓuuri 50 min komi ceerno lasrariyanke mbeɗa natana yimɓe halwaji mbeɗa ñagono yimɓe mbeɗa winda mi tottaɓe looto won aroɓe am gone humre gonde dabare mi safra ɗumen ha jiira guida mumen won hen kadi yahoɓe ha haqqillaji mumen mbirnoni hay ɗum Allah rokki kam wuneji muɗum joni noon gartoyme safruji ɗi ne kadi battumi hen dañde neɗɗo baɗɗo paralyse mo yahata mi safra ɗum Allah rokka woni mo yaha ɓen kadi alhamdulillah en mbayen leydi ewa heddiɓe ɓe ko mbiyatmami ko gila ko ɓooyi ayi oɗon haalami ɗo suko goto gonnoɗo radio darto ɗum hono win Coy Souleymane Coy on nde wadde am jewte safaruji ɗum ko hay goto andano ɗum kadi ɗum woni ɗum adi ko gondumi koye Oumar kono on e hoore muɗum kadi ɗon jiimi kadi wuneji ɗi dañammi to banggue rewɓe mi meeɗa jibinde Allah rokkami hen wune da e man ɗo gonmi foof mbeɗa jogui wuneji e ɗum ɗon kono won hen ɓe ganduɗa taw wona leɗɗe ɗeɗo taw jomum en gonno koye cheyɗani on hadno ɗumen jibin ko on bonnata deedi ɗi wonno ɗum kadi ko banggue muɗum enal joni somi safri jomum tan sella ayi won ganduɗa goni hande ko Europe won mo ganduɗa mi dañi tokoro ɗo tan ko Allemagne ɗo ne won hedde 3 semaines ɓe mi dañi toon tokoro dono sampati nen toon to Allemagne to jomum mbeɗa yetta ɗum no fewi Idrissa ko neɗɗo gorko mawɗo baɗɗo Sissoko Idrissa ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi saabu si ettima ɗum law wonɓe dañanmi hen kono kollata jettata Allah dal ɗam ɗo mi garta e am minne minen yettira ɗum jomiraɗo o waɗi ɗum waɗi hunde welde min no fewi eywa ɗum ɗon ko woni kam ko ɓuuri laɓɓide tan ko ceernagal ngal wonno kañum haaletake radio ji mbeɗa waɗira ni hatume jam mbeɗa wirda ɗiɗo wirduji walla gaari mbeɗa ɗumen ɗum kam woni liƴƴi nani puɗɗi wattu wiide noon gaare mi wallana moon ɓañore keɓon ɓañre walla laama ɗon walla goɗɗum ko ɗum haɗi haalede mi andire ɗum ko mbaɗanmi conférence uji ko mbeɗa jewte banggue wittuo jam banggue pular ɗum tan haalate ɗum tan andira kono min ɓangmi gollude wittuo jam banggue ceernagal ɗum ko guila 1982 puɗɗimi wadde ɗum mbeɗa yaha e leyɗele meɗen no Sierra Leone leyɗele men kewɗe kono somi yalti leydi tan ko ceernagal kadi kañum wuurimi kam presque e safruji ɗi noon gabbitima hen kayne kadi alhamdulillahi wonno Allah rokken wuneji gonɗen fof eɗen golla ene gollida yimɓe alhamdulillah e pour wadde enveloppé foof tan ko safaruji kalɗen ɗo ɗi walla rafiji kalɗen ɗo ɗi mbiyata donon safra ɗum walla ala kala rafi mo nanɗa kalmi mbeɗa safra ɗum kala rafi mo nanɗa kalmi tawi tan ko mbiyata ko paralysie wona paralysie fof noon AVCN ɓen wune ene famɗi hen kono mbo rewam nawi tan ha wofɗi mbo ɓuɓri rewin walla hémorroïde ene rafiji men ɗin ɗon nawi tan ha jaggi ɗaɗɗi jomum rankide hante darade so tawi tan ko ɗum wondi hante deedi e seroji ɗum kam mbeɗa daña ɗum tan e nder 24 heures jomum mo daro eywa ko heddi ko banggue rewɓe ɓe sattiraɓe dewle ɓeɗe
non hay ɗum nan hen kono noon ɗum goto banggue ceernagal to bon joni banggue rewɓe sattiraɓe ɓeftuguɓe kayne koye mumen ni mbeɗa daña hen wone te kadi komi cafrowo ɗum kala ɗo gonmi ni no gowrumi wonmo cafrumi nane muynina won goɗɗo ne waɗi safru ɗum machallah ko debbo reedu so tawi noon ko banggue kadi rafiji ɗi mbiɗen ɗi nane ustade goragu en abbede wone seeroji en wone gueɗe nani hen ɗum ɗo kam ko kalmi ko ɗo foof yimɓeɓe heeɗiyankoɓe ma woto heeɗiɓe taw no gandi no gara ɗo walla ko min dewdina e hunde eyyi kono hankkadi en gaare siɓitinde émission meɗen eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV hande wonno koɗo meɗen ko Dono Sampate Diallo machallah so wiyama on kam yimɓe fof ne gandi holi kanko kadi e rafiji gadduɗen ɗo ɗi manam safra ɗum donc noon hande ko kanko gaddanno ɗen bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV e yewtere meɗen cellal woni afangalu ɗum noon eɗen dokka bandiraɓe ɓe tan rendez-vous ha saaha goɗɗo e wayno bandiraɓe eyyi mi mbeɗa wayno on bandiraɓe mbeɗa yetta Oumar Doro Coumé tawi ko gonga ko mabuɓe ne heewi bandiji kono kanko kam o jeeyaka hen kanko o neɗɗo moƴƴo ko suka newiɗo neyiɗo kono noon ɓuuri testede makko fof ko wona ha siti kadi o mawni kinaki ɗum Amadou Diallo oɗo kaymo jani yanki ene setto ɗum e makko daiman hay sinno ko jaalal leñol en ɓeɗo sukaɓe guendiyanko wonɓe ɗon ɗum kamɓe foof konngol ngol woni gotol te ko ɗoɓe tawi kaali kadi amin mbawi settade ɗum minen ɗo jangguini ɓe joni noon min nene andude kam ko banggue safaruji ko kanko adi rokkude min wune e yimɓeɓe machallah eyyi gonmi cafrowo tawi mi jottoraki ɗum ni mbiɗa yaaha ha juuƴam mbiyanmami ɗi machallah eywa hande o kam ina wayno ko mbeɗa jooɗori tigui tigui safara mbeɗa dawra ɗum mbeɗa waɗa leɗɗe ɗe mbeɗa yiiloyoɗe mbeɗa adda mbeɗa watta hen hakkille mbeɗa finana ɗum mi dawra ɗum ha wayno bon mataw ceernagal ngal sikkete ko ala ɗo kono mbeɗa wawi ardude neɗɗo gonduɗo e caɗirmaji noon alhamdulillah ko ɗo ɗum ga ɓuuri welde haalde tan ɗum to koye mo birnini wiyete on jarama ɗum noon Dono Sampate min calminima ha saaha goɗɗo inchallah on jarama